محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe tedduɓe daroɓe Gunas TV, on calminama on jurama on jettama. kono gadodornoɗen hankini tan eɗen gandi guila ñande Daka o jooɗi so tawi salatu juulama wajifa waɗama so du'a o du'ama alhamdulillah eɗen jogui jewteɗe mbaɗe tan hande noon gonɗen koye du'aw Daka o du'ima eɗen kuccodiri ɗo e goto e sereme men wona ceero Dawouda Sow toon to Madina Gunas kono jooɗiɗo ino tawe Tambacounda o arno ko hawrude e Daka mbo saare goli o baɗannoɗo ɗo e nder saare goli o puɗɗinoɗon ñalawma mo ganduɗa ko balɗe jeegoma lewru ɗiɗaɓiru hitande guluuje ɗiɗi e nogas e jeegom. ɗum noon ceero Dawouda min calminima min juurimama miɗen gara e maɗa namde inchallahu taala. eyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en calmini dendagal l'islam foof ɗo wawi wonde aduna he. eɗen calmina eɗen juuro eɗen ñaago duwaw kadi enenne eɗen du'ono julɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin e barke Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e barke ceerno meɗen bisimillah. ko noon tigui e bandiraɓe tedduɓe tawa eɗen kaala tan e initade inde meɗen oɗo mbo kaldoton ɗo woni Jalalo Ba walla mbiya Arifa Kullu Fannin. eɗen gondi ɗo kadi e ceerno Tidiane Diallo enen goni ɗo wonduɓe miskoroɓe eɓen gari e namde woni to caméra to ko guiɗo leñol Ousmane Camara toon to Madina Gunas. bisno ceerno Dawouda a immima Tamba arde Daka mo saare goli ko adi foof taw holko jiiɗa e Daka he? eyi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi kadi en jetti Daka TV naɓe foof e gardagol ceerno Ousmane Camara ɗo e nder ɗeɗo golle ɗe gonɗen ɗo e Daka o. alhamdulillahi rabbil alamin Allah addi en ɗo ñande aljumande kawruɗen ɗo e kirndol ngol. eywa en gari hawrude e julɓe ɓe no wowi waade ni ndenden e maɓɓe golle ɗe noon ko golle men enen foof ko noon tan haalorto. Allah newni noon en dakima ha hande duwama en beltima hen no fewi en beltorima kadi en jii golle ɗe yimɓeɓe gari no moƴƴi Daka o arama yimɓeɓe dakima kadi alhamdulillah rabbil alamin dewe Allah ɗe fof gollama ɗo no ceerno yamirirno ni fof gollama ɗo. eywa Allah newni wasifaji ɗi mbaɗama gila ñande aljuma asru o waɗa on saaha caggal muɗum nde futuro juula joɗɗen wasifaji ɗi fof hay goto hen tardani yimɓeɓe kadi cembini wasifaji ɗi no fewi cembini kadi waktuji ɗi no moƴƴi inchallahu taala. wala ɗum noon ceerno Dawouda holkon mbasitoɗa julɓe ɓe ko mbasitoɗa kadi leñol ngol mbasitoɗa tundu ndu e nanggude oɗo Daka? eyi wasiya meɗen e leñol ngol wasiya men e julɓe leydi ndi foof ha tengti noon e almuɓe leydi ɓe yoɓe nanggu Daka o no moƴƴi saabu oɗo Daka ko Daka mawɗo e nder Dakaji he saabu eɗen gandi Daka o ko yidde ceerno ko goƴa ceerno. so tawi noon hunde nde woni yidde ceerno e goƴa mum yimɓeɓe ne poti tinnade hen ɓe toppito ɗum no woniri saabu oɗo Daka almuɓe leydi ɓe ngala Daka mo wona oɗo Daka ko ɓe dañata ɗo e oɗo Daka ko ɓe mbawa dañde ɗum banggue goɗɗo. nden noon so tawi Allah feccaniɓe addanede Daka ha ɗo en kamɓene ɓe poti darade ɓe golla Daka o no hannirta ni. Daka o are ko ɓuuri ko ara ɗo ko leydi ndi alhamdulillah rabbil alamin ene waɗi yimɓe ene waɗi almuɓe ene waɗi julɓe nanɗo ha heewi kono gargol ngol ene ngakki yimɓeɓe yoɓe ɓeydu tinnade e gargol ngol. eɗen mbasiyo ɗum leydi ndi ndeɗo hunde wona hunde famɗude so Allah feccanima noon ko mawni ya andu an ka keɓɗo ko mawni. nden noon tawde Allah feccani en ko mawni ko enen ne nanguiren ɗum no keɓɗo ko mawni no nanguirta ni. yimɓeɓe yoɓe tinno e Daka o en yii Daka o omo jogui caɗele ɗum ne kadi eɗen ɓeyda ɗum hen saabu en teskima ɓuuri wonde ɗo caɗele Daka o koto banggue courant o en jii courant o hikka kam no wayni coupure o no heewi no fewi générateur ji gaddama foof waɗama hen kono Allah waɗi tan haralleɓe hettuɓe hen ɓene kadi eɓe jogui hen coftal e yidde kadi e joganade ɗum peeje eɓe mbadda hen ha Allah newni golle ɗe timmi kono eɗen gandi ko ɗum caɗele
eɗen jogii kadi caɗeele to baŋnge micro ji ɗi daka o mo foti jogaade micro ji haa heewa tawa to baŋnge ɗo ngarduɗaa fof micro ji ɗen kaɓɓa toon taw kadi ko micro ji moƴƴi taw ko laabtuɗi ɗum ɗo ko caɗeele daka o inchallah. voilà moƴƴi ceerno Daouda Sow a salminama juurama yettama weltanama ko ɗum min jinnoon namnadema ɗum noon min mbiya yo Allah tawtunen daka 2027 inchallahu taala. Ceerno Tidiane Diallo en mbaɗa jokkodira tan ceerno men Alhaji Mouhamadou Ba toon to Unfani inchallahu taala eɗen gara e namnademo kankone. bandiraɓe tedduɓe en calmini en juurima en jettima en ñaguima ɗo Ceerno Tidiane bisimilla maɗa. bandiraɓe yeɓiyankoɓe Gunas TV ɗo e Daka men Daka Sare Goli ko hande duwa o waɗa joni en jiidiɗo e Ceerno Daouda Sow joni eɗen gara e lamnade Ceerno Alhaji Mamadou Ba toon to Unfani kanko ne artanen alhaali Daka o. Ceerno Mamadou Ba min salminima juurima ko aya Gunas TV huccidma e yeeso ma. assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. en calmini no feewi dendagal yeɓiyankoɓe télé o en juurimaɓe en jetti Allah no feewi en jetti Allah no feewi en jetti Allah no feewi kadi en juuri hen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en ñaguima Allah yo weeli e makko won he Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu wona he jokkorɗe gonɗe hakkude meɗen e makko bisimillahi inchallah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ceerno Alhaji Mamadou Ba min nani machallah min nani joni ko holko mbasiyta bandiraɓe e Daka he saabu no mbiɗen nane ni Daka ombo mankira ko heewi mankira ko banggal ko mankira ko noon ko enen na walla e mbulitto laamu wallen walla ko e mbaɗen he jawɗele men. alhamdulillah rabbil alamin. Daka o ko Allah yettama no feewi wonko heewi ko mankira ina waɗi ko poɗɗen wulitade ina waɗi ko poɗɗen daranade saabu gorko weeli faabede ko caggal etima kono mo etaki wiide yo faabe weeɓani ko guetoɗen ha ande ko soobe men ko tinnare men on saaha ande eɗen katojini e wallede balleɗen. Allah newni duwawuji ɗi mawɓe du'inoɗi Allah jaabiniɗi leydi ndi hande majjere iwi hendi basal iwi hendi heddi e leydi e tan hande ko tinnare e pellital ɗum noon min ko jiimi en ko enen guetanto ko emen daroɗen ha yimɓeɓe ganda eyyi wonko dariɗen e dow mum on saaha sen noddi woɓɓe ɓe mbawa notade en hen kono wiide walla ma siwa darade ɗum ballo wawata walludema ko yaawi hen inchallahu taala. Ceerno Alhaji Mamadou Ba joni noon ko holno enen potten darorade ha ɓe jiɗɗen wulitade ɓe ganda tigui ɓeɗo ɓe darima ko holno mbatten saabu Daka wona hikka fuɗɗa saabu si a laari ko duuɓiɗo tati tan puɗɗiɗen ɗo hebde courant hedde duuɓi tati tan hebde courant kono noon ko yawti ɗum ko hedde duuɓi nogas fayda e caggal o waɗi e ngalano courant hay si wonno courant ko radio woto miskoro o tan hay ɗum ko miskorel goto mi teskiɗo e hoorama ko miskorel goto aɗa no ɓile ɗo ngal do e galɗo han noon Allah faabima en batti he miskoroji ɗiɗi ha to tati jo ko holno mbatten peeje ha mbawen darade ha ɓe jiɗɗen wulitade ɓe ganda tigui ɓeɗo ɓe darima. eyyi peeje batteɗe henɗe ko adi fof taw en gadoto garata seɗen garane ta ko enen ardiɓe ɓe garata kadi enen noddoɓe ko enen garata ta ɓe nodditen ɓe siɓe gariɓe tawat en ɗo pewnen caleji ha feewa pewnen caleji ha heewa saabu eɗen gandi kala ɗo hanki goto wonno hande jowo jeego giɗon si jowo jeego goni ɗon yo ɗiɗi tati jiiye ɗon si tawi en gari ha heewi tan enen wonɓe ɗo ɓe sen guetima seeɗa tan laamu ɓe gandi ko dendal e kawral e keewal ko ɗum tan ɓe kuline ko ɗum ɓe gandine sen dendi en kawri en keewi Allah waɗi ɗo gonɗen ɗo ko he keerol ngol gandanta ko nder Gambie e Sénégal foof laamu Gambie na wawi wallude en laamu Sénégal na wawi wallude en kono noon ko caggal en dendi en gari sen noddiɓe ɓe gari han ɓe tawa en ɗo kono amma sen mbi ɓe gare balle min tan en ciwa arde si ɓe gari ɓe jii'ani en ɗo ɓe galata softene no ɓe balliri en inchallahu taala. ha joni bandiraɓe siftora tan ko aya Gunas TV gonɗen ɗo e yewtidde Ceerno Alhaji Mamadou Ba joni mi woppinma e Dialalo Ba walla mbiya Arifou Koulou Fane kanko waɗa ko namdima kanko. ko noon jarama Ceerno Tidiane Diallo machallah no mbiɗa ni ɗen kuccodiri ɗo e Gunas TV wonani an to karalle to ko guiɗo leñol woni Ousmane Camara
eɗen kuccodiri ɗo e ceerno men Alhaji Mouhammad Ba toon to Unfani. Ceerno Mouhammad Ba ko adi fof taw so tawi haɗa tongi seeɗa miɗoma namno duuɓi jelu garɗa Daka o nde kadi gila puɗɗuɗamo arde ha hikka hol changement mo jiiɗa e Daka he? Alhamdulillahi rabbil alamin. Min ko hikka wattami hedde duuɓi 7 ko garmi Daka o, kono jooɗade mo gila fuɗɗode ha o saako ko hikka waɗi laabi 3. ɗiya duuɓi 5 fof komi gabittonoɗo walla mi hawra e arwande mi wasa hawroyde sakket. Kono hikka noon gila jinnaɗo rutti ko hikka kemmi jooɗade mo ha mbo saako gila arwande ha saako. Kadi he anni am ɗo yeeso ɗo ko fellide jooɗade mo yeeso ɗo gila jonde ha o saako. Duuɓi gadi ɗi ta gonmi tan koye duɗal he ko jinnaɗo woni ko lomtoto min gay ko heewi ko min ko siɗa ara ko jemma dimanche o tan ina jofa tenen o mi hara mi hawra e du'a o. Caggal makko noon tami ala lomtoto ɗum e duɗal he ko toon ɓurnomi wonde. Hikka noon Allah newni miñirawam arti ko on ɓuuri wonde toon bellinmi noon ko heddi e yeese ko hawde jonde ha cakade Daka o inchallahu taala. Ko noon tigi en nani ɗo haala ceerno Idrissa winde Daka o fuɗɗinode wiyano janggoɓe alqur'ana renɓe sonno ɗon yo gummo wi Allah hoddiri noon hay goto heɓanoki gummotoɗo wi ko goto wonno ɗon gummiɗo. Kono noon hande machallah yettere Allah eɗen gandi so tawi ko woni ɗo e renɓe ko fof so hawriti fodde ko limano ɗo hande subaka ko wiyano ko 10 kono ma ɓuroy ɗon. ɗum noon eɗen ñaagui gueno subhanahu wa taala yo Allah ɓesdanen ɗum. Kono heɗen ganditiri mawɓe meɗen ɓe boppano Daka o holko mbasitoɗa enen yontaɓe hande ɓe? Eyyi ko adi fof tawa to renɓe Qur'ana to ko kabar gargol ngol mo mbimi ngol. Sabu mimina andi e renɓe Qur'ana ɓe ko famɗi fof hedde 3 neɗɗo fawɓe. Sa yii ko fodde 10 tan dari ɗo tan ko ina manque arede. Si aranoma min fodde ɓe gandumi renɓe ɓe dumunna ɓoyani mi tongi ɗum fodde ko tongumi koye waɗi 3 fawɓe e nder diwan o tuggi Tamba o ha yetti Sare Gubbo o fodde ɓe gandumi ta ko renɓe Qur'ana ɓe. Sa yi ko fodde 10 hen tan gari ko ina manque arede. Kadi ko jiida e ɗum min ko mbasitomi ɓesgu leñol ngol ko ganden ko ɗo woni faaro men, ko ɗo woni neɗɗagu men, ko ɗo woni goragu men. Kadi ko ɗo arabo e mbini tan ko indal imtihani yukramur rajulu aw yuhanu. Ko si tawi yeehi ha yimɓe jaribama ko ɗon gorko andete o teddine walla gorko ande ko puyɗo o fuyne. Ɗo noon hanti ɗo yeeso ɗo enen ne bindi men e neɗɗagu men e ngalu men e cagatagal men jaltinen ɗum e nokku he ha yimɓe ɓe ganda ko worɓe goni ɗo. Ta si woɓɓe gari ina balla en tan ɓe ganda ko worɓe gon ɗo. Wiide min noon komi gorko ɗum ina yooɗi, kono noon a gollude ha yimɓe ganda ka gorko ta wiyani ka gorko ɗum ɓuuri yodde. Sabu Allah hay he Qur'ana ko noon o wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ko nelaɗo Allah qul imalu sayarallahu amalakum war rasulu wal mu'minuna. Wi julɓe ɓe jarani wasa jarani ɗaɓɓugol wambaɓe yoɓe gollu tan si ɓe golli Allah yiyat. Si Allah yii tan hollat nelaɗo Allah, si nelaɗo Allah yii tan hollat julɓe ɓe jiyat. Ɗo noon heddi ko golle ɗe noon wona golle ɗemgal ko golle gila to nder jiifaji men ha to nder anniyaji men ha to nder pellitte men ha he gargol meɗen e nokku he ko ɗum woni ko keddoraɗen. Se ganden si nokku o teddi ko ɗo teddeten, si nokku o teddani ko ɗo mbaseten teddu. Kala ko keɓoy tan e gueɗal e teddugal e martaba ko ɗo keɓeten ɗum. Sabu ala ɗo ko cuɓani ceerno suɓani en ye en mbaɗan ɗum si wona ye en kawrid ndewden Allah. Ko heddi ko fof ko enen cuɓani ko e meɗen kono ɗum ɗo ko ceerno suɓani en ɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ko noon tigi ko ɗo tedduɗa ɗo teddi ɗo ko ɗon teddeten wadde yo Allah teddinene dow ɗo ɗo gonɗen wi Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kadi Alhaji Mouhammad Ba ande caggal nde du'a o waɗi nde yiya du'a Daka o waɗi nde en duttinoma to nokku to gandinta ko toon Daka o fuɗɗino wadde gila 1998 ha duuɓi ɓaawo ɗo immi toon arti ɗo. Kono hande kadi nde caggal nde du'a nde en duttitima toon yidde waɗoyde toon jamaka ɗum noon so waɗama fa andita tan ko Daka awrutto toon. Holkon ñagotoɗa ɗo leñol ngol walla holko mbasitoɗa ɗo leñol ngol nde wonno Gunas TV ko sen mo ganduɗa mo yimɓe heɓe ina batti kaqqillaji ina jeeɓamo to YouTube ina keɗo kadi radio makko. Ɗum noon woodi heɗotoɓe ɓe gandita so tawi ɓe keɗima ko haala toon ko ɓe gandita ɓe tawanoka ɗo so ɓe keɗima ɗum toon walla ɓe jeeɓi ɗum toon ɓe ina mbawa nande ngol konngol ko eɓɓato ko nde wonno ko eɓɓato ko namni ko ballodiral namni ko jokkodiral e tintinde kadi holkon jamirta hen leñol ngol walla julɓe ɓe ha ɓe mbawa hen nande beela eɗen keeɓa yawoɓe en wallude hen.
eyyi inchallah bangge toon ko yahanako eɗen gandi ɗum ɗone ko enen kolli ceerno wonde eɗen jiiɗi yo caali waɗe ko enen kolli ceerno wonde kadi ko jiɗɗen ko yo rutto toon kadi o newnani en ɗum o nanani en ɗum o jaɓani en ɗum o yeehi o holli en o du'anima en joni hanti min ko mbasitomi ɓesgu leñol ngol goto foof yo wat ko kañum woni balleteɗo wata hay goto wat ko ballowo goɗɗo wata hay goto wat ko baɗanowo goɗɗo kadi kala mo jiiɗa waɗi weltorano ɗum wonde no ko an waɗanani kadi tinnoɗen neɗɗo hen foof ɗo daranto galle mum ɗo heno yiɗiri yo galle mum o fewirni yo fellit yo nokku o fewir noon sen mbaɗiri noon tan eɗen jogui jortoto Allah nokku o fewiran noon saabu eɗen gandi hande diwan o duwaw o ko jaabi hen ko eɗen gandi o ande to jangde to no sansorini e to keɓal to no sansorini ko pellital ngal tan keddoɗeɗen ngal se en jaɓingal noon sansirde mbiɗa jorti watta tampere ko juuti ñagaro ceerno arat hoɗa he caali he ta suudu muɗum no sara caali ɗo min de mbiɗa ɗum jogui jewtoto Allah kono noon ɗum heɓorto ko enen almuɓe ɓe pellita yaltinde ko woni posuji men aynakoɓe pellita yaltinde koɓe gaynata ko ɗanniɓe ɓe pellita addude koɓe ɗaɓɓoyi ko ɗum si rendinama tan eɗen jogui jorto caali kiiɗi golle ɗe juutata saabu leñol ngol wawi ɗum leñol ngol sagataɓe muɗum mbawi ɗum sagataɓe muɗum kadi ɓuuri ki caali darneɗo ɗo wi'ede gila Tamba ha Saare Gubu Gorgal ha yesso toon ki daro hitande ceerno ara hen wonta haɗi ɗum yettoyade toon haɗi ɗum hoɗoyde toon ko enen sagataɓe leñol ngol eɗen kori caaliki ena hersini eɗen jorti noon Allah e wonde moƴƴo en korotako inchallahu taala yo Allah wallu noon yo Allah heɓito moƴƴi ɗum noon Alhaji Mouhamadou Ba en garduna ha ɗo jarama weltanama e jaabuweji maɗa kadi ne ko kalɗa kalanɗa bandiraɓe ko yo Allah watɓe nana ɗum bijay nabi Moustapha Mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam Ousmane Camara ha joni bisimilla en jokkat yewtere e sifa goɗɗo inchallahu taala voilà assalamu aleykum guiɗo leñol e Ceerno Tidiane on calminama on juurama on jettama eɗen kuccodiri ɗo emo gandinɗa kala ko laaɓi ɗo ha neɗɗo ɗeɓa mumnade ko oɗo aaliso woni sababude muɗum e Ousmane Sow jaafo ɗon Ousmane Sow kanko addani en ɗo courant o kanko jogui kuɓɓam dakaɗam ɗum noon o tinnima no fewi o jarama yo Allah yeftumo moƴƴere ɗum noon Ousmane miɗen namno anne hol yiddema walla hol yiyandema ne jiiɗa ha gaddanɗa yimɓe ɗum ɗo ko huɓɓata ko wallata ko gandinta hande so ɗum tawanoka ɗo ino jogui caɗele mawɗe guila to membagol ha to kalgol force haala saabu miskoro wonko walli e dental so tawi noon courant ala miskoro wawata gollude walla so tawi lampe ala wonɗo jinnoɗa wonde han wawata wonde ɗon ɗum noon hol yiyande e maɗa he leñol he hol yiddema e leñol he ha taki mbaɗɗa ɗum eyyi min calmini équipe Guiɗo Leñol TV min calmini onon foof min jetti on min jaari on e nde wonno ɗum ɗo mi arino ɗo hitande wottere tawmi Daka o ina waɗi niɓɓere seeɗa ñaaguimi noon gam wawde yidde wadde hen kuura nde wonno somin cakima Daka meɗen mawɗo o miɗen jaaha ko wayno Tonguiya en Pakuru en miɗen jaaha ɗon ha Guinée Bissau miɗen jiiya toon no min mbaɗirta toon mi ari ga noon mi tawi ga na niɓɓiɗi seeɗa mbimi tawi miɗo wawi wadde ɗum mi waɗa ɗum ga gokkami hen noon yamirore banmi ɗum ga nden hitande enen foof jiiɗen no ɗum sifori kadi watti gartumi kadi battumi hen kadi jiiɗen no ɗum sifori e hikka kadi en gari en mbaɗi kadi en jii hen caɗele seeɗa noon banggue machine o ina jamfo en saaha foof kono noon en keeɓi hen kam neɗɗo moƴƴo gokkuɗo en courant to nder wuuro to on addi on jokkitani en golle ɗe eɗen hen jetti Allah no fewi eɗen mo jettana Allah kadi eɗen ɗum hen jaara eyyi ɗum ɗon kadi ko hen jeeya eyyi ko noon machallah ɗum ɗon fof noon woni koye anni e maɗa saabu sonno hunde so fuɗɗaka weeɓata wadde a golli ko faydini yo Allah yoɓe moƴƴere no mbiɗa ni neɗɗo ko hirat ma sabu mbiɗa andi ko kirnam nannuma e ɗum ɗo kadi ne noon ko ɗo naɗɗa ɗo wona sifa mo pelleteɗa ɗum noon holko jamirta julɓe ɓe beela so tawi wanoma beela wanoma ino heewa e leñol he eyyi ɗum ñagoromi hen tan ko minen enen sukaɓeɓe foof ma jokkodiren ballodiren wona noon kadi haala tan ala ko e golle e balle foof ma mbaɗen ɗum e nder leñol he ko wayno kalisaji ha e gueɗe ɗeɗe tan ko gollata ɗum ɗeɗo golle ko jawdi gollata ɗum eɗen gandi machine ngaji ɗi ko jawdi sodata ɗum filuji ɗi ko jawdi sodata ɗum lampuji ɗi ko jawdi sodata ɗum ɗum noon ili foof laaɓodire nder taw wona heɗen moma hunde dow taw ko nder laaɓodirɗen mbawen gollude ɗum ɗeɗo golle sen mbaɗani noon en mbawata gollude ɗum en gueɓɓat
kono yettoytako eɓɓude noon yettoytako saha fof ko sayat eyyi ɗum noon laaɓodiren nder ɗum ɗon woni hen ndeɗo jabande ceerno Tidiane bisimilla so tawi wonko jiɗɗa namnade mo. ceerno Ousmane Sow mi salminima no fewi caggal nde mbiɗa a ari a tawi ino niɓɓi a howti a jogui ma yidde addude ɗo huɓɓa a addi premiére huɓɓi nde koɗɗa a yi hani hen ko mettintama ha mbiya ñagaro mi arata walla ko a jiiɗo hen ko weltintama ha mbiya ñagaro ko law garatno inchallahu rabbi. eyyi nde wonno ko oɗo wi ɗo ni tan golle moƴƴe kala gollowo ɗum so fuɗɗima hen tan yiyat hen belemma sa yi hen metti ɗon ɗe jiiɗa ɗe guetoɗa ko safrude ɗe eyyi nde jiimi hen caɗele seeɗa premiére am gargol jinmi ko wawde safrude ɗum garmi noon kadi gardumi e ɗen ɗon doole Allah newnani en kadi ne kadi wonko jiiɗen hen par ce que aɗa neɗɗo gollowo toujours yiyat fodɗo heedi kadi eto sukkude mum eyyi joni noon en gartino kadi en keeɓino ɗon kadi caɗele seeɗa guetiɗen kadi sukkude ɗum rawani noon Allah newnani en ko sakket keɓɗen probléme ɗum ɗo iwil kono guilande keɓɗen iwil o caɗele fof ngala hikka noon ko probléme machine ngaji ɗi tan Allah hokki en kadi ne yiyande wonde nde jinmi yo ndendu mbaɗen nde ko wayno cooɗen ko wayno pone solaire ji ɗi ɗin ɗon ɓurta wawde wallude en e dow ko cotten essence walla iwilaji ɓayi ɗum ina heewi ko panata kono heɗe joti kam sen mbaɗi ko wayno solaire aji ɗi ma ɓuur wawde wallude en eyyi yo Allah newnan en noon ta kadi courant o yettima taw wonko kalten ko wona jaygol ngol ɗon yo Allah newnan en wallira en noon barke Allah e nelaɗo muɗum. mi arta haalama saabu a wi adu ari a yii hen probléme ji kadi watti a artitin a yi hen hikkane ari a yi hen mbar mo wuuri a artat walla ko a ɓeedo addude nino no garduɗa hikkani walla no garduɗa rowani ni mbar ko a ɓeedo ɗon kam saabu minen kam ardema emin nafi si tawi ko julɗo yo haal gonga ardema emin nafi kadi ardema e walliti daka o. eyyi alhamdulillah ɗo kay ko en nafi gargol ga ko en nafi par ce que wona onon ɓeydoto ko minen ɓeydoto minen addoɓe matériel ji amen golla yimɓeɓe julɓeɓe ina kutoro ɓerɗe mabɓe ina belto ina wayno ko ɓeydare amen ni par ce que ɓe mbima sa haɗa yiiɗi hebde Allah a ronki wawde janggude keeɓa Allah tampanɗo Allah o ma a heeb ɗon Allah ma ɗon won sababu nde keeɓa Allah ko ɗum waɗi noon minenne min keeɓani nden ɗon jangde miɗen tampanɓe Allah ɓe beela mi wooda ko min keeɓi e mabɓe eyyi machallah tampere nde yo Allah jarnu yo Allah yubtu so barkele nelaɗo. voilà ceerno Tidiane Diallo weltanama e namdal ma an e Ali Sow machallah namdal ngal waɗi fayida bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe Aya TV woni Daka Gounass on calminama on jorama on jettama heɗen ɗo kuccodiri e mawɗo mo gandinta ko mawɗo moƴƴo mawɗo ɓoyɗo teskiɗo ko ɓooyi kadi golluɗo ko gandinta hunde wonde pattam hunde joguinde martaba ɗum noon ambon wiye Abdoullahi Sow toon to Temanto. ceerno Abdoullahi a salminama a juurama a yettama an Daka kay ala hen foof ko foti majjudema hen nde wonno Daka ko onon puɗɗi ɗum ko onon puɗɗiri ɗum no min laaɓiramo hande ni ko noon laaɓira ɗon bo nde o fuɗɗata ɗum noon bisimilla ma ceerno Abdoullahi gartana en e Daka mbo saare goli fodde kala ko teskiɗa hen gila nde o fuɗɗi no waɗirte no bisimilla maɗa hen. bisimillahi alhamdulillah rabbil alamin wonno neɗɗo ne yakarum tan ko sukaɓe o no mawɗo yamirta sukaɓe ha ɓe mbaɗani yooɗine sukaɓe nde si jondindini mawɗo mumen e yewtande ɓe hunde tan nasi o anda ka yo ara o weddo en konngol ɗum en mbiyat alhamdulillah rabbil alamin en jetta Allah no moƴƴi oɗo dakade arwani muɗum e leydi he e hande e leydi he ina serti bangeji ɗi fof Daka o kam sowona ko o jettirɗo Allah jetta Allah noon en juuro e ceerno men en mo ñagano du'aw Allah ɓoynimo e jeese men wondude e cellal e hattan o yen naftorade mo nde wonno ko nafduɗo en nafa mo ganduɗa en mbawa naf koye men tundu ndu kay jettoje godani Allah minen teskuye amen fof min mbawa ɗum ɗo sifade min mbawi sifade seeɗa tan e ko
daka o jondemo e sa'a hande o de o jooɗoto ɗo nde wonno alhaali l'islam ko ardoto ɗum ko gandal kono noon nangire pellital e yidde nde wonno gandal ngakkuno kono Allah addi gandal yantude e pellital ngal e pellide gollude nde e gonɗinde nde jettoje godani Allah noon ɗum fof ɓeydima e leydi he leydi ndi daka o arno ko naftude leydi ndi no tizania ari naftirde leñol nelaɗo Allah sallam ni ko noon woni no daka o ari naftirde tundu ndu e leñole ɗum inchallahu no yimɓe ceedori tizania o naftiri leñol nelaɗo Allah sallam ni ɗon yimɓeɓe tundu ndu ceedori daka o naftiri tundu ndu e leñol ngol jettoje godani Allah noon eɗen jetta Allah noon en jetta ceerno men wonno enen asko l'islamu enen wonani en tan ko ceerno tindinore men fofo wonani en tan ko ceerno enen kay en ngala ko wodani en hakkude men Allah ko wona ceerno jettoje godeni Allah ɗum koko yettirte Allah no moƴƴi wonde leñol ne so tawi heeɓima wonde ko ceerno woni ceerno men on woni gaskinorgol mo en e l'islamu kamɓe ɗum ko yettirte Allah moƴƴo men mawɗo men ceerno Boubacar Godal en nanino e konngol muɗum wi wondenoma enen no nelaɗo Allah sallallah sallam moftirano non e Cheikh Tidiane moftirano ko noon woni no ceerno moftirano enen ne wataw e ñembinde wonde enen ne ko noon moftirano ɗen wonde en naade men l'islamu feeñde ceerno ɗum wonata koko yirdi koko gollodiri enen nden wonde enen e peñgol men l'islamu ha jiiɗen en mantineɗen en enen ne jettoje godani Allah wodani hawrande en Allah hawridi en ko ceerno men mo ganduɗa noon mbo Allah okki dokke keeriɗe peeñƴe ɗe ganduɗa hay hunde yeddodirtaki andi neɗɗo kala ko heewi jeddi wawi yeddu kono hay goto wawa yeddu ceerno nde wonno ko noon Allah waɗirimo enen ne Allah suɓani en ɗum moftiri en e hattan mum e weluye mum hawridini en e ceerno woni ceerno men o woni ceerno men woni tindinɗo en l'islamu men tindini en hol sifa gurdam men hay o aduna men sabi noon wonno jettoje godani Allah hay nduɗo tundu nde daka o jooɗoto sifa no hoddira heno hoɗira hani wayli gandodiral ngal hangal ɓeydi jottodiral ngal ɓeydi jiɗodiral ngal ɓeydi nde wonnoɓe mbi jiɗodirgol abbi tan ko jiɗodirgol adata jiɗodirgol ko ngol woni noon sababu daka o ko e ɗum o sosano ko wondenoma e nder sa'a eɗen poti larde e nder jamanu meɗen enen tawde Allah hawridini en e oɗo l'islamu e oɗo ceerno tindinaɗo yimɓe no gurdirta e aduna gollodira beɗi gurdam mon waɗa dakame enen yo en pewju hitande fof e leñol ngol laaren ɗo nodduɗen ceerno men woni sababu noddugol ceerno ɗo e daka saare goli nde noon nde ɗum fewjete tawa ko ceerno men moƴƴo men pagganiɗo en moƴƴere keedaninoɗen ceerno gondiniɗo ceerno gondal ngal ganduɗa ngal ala sikke ceerno men ceerno Thiidi e wondude balluɗo ɗum gurdam mum e yonta mum e alhaali mum fof woni ceerno Boubacar Godal wonko ceedi noon hakkude maɓɓe ɗum en jejjitta ɗum wonno en jangguiɗo en jangani dewta sigo en jangguiɓe no moƴƴi ɓe jangguini en ceerno jettoje godani Allah noon en jiino ceerno Boubacar Godal ko joom dowla ko joom fayda ko joom himme ko joom hattan bawɗo golle jogiiɗo ko jogii ko e ƴeftuno jawdi mum e ɓesgu mum fof okki l'islamu noon o wondirino ceerno Thiidi so tawi hunde e waɗe so kala ko mankuno kanko e jogino peeje mankidde ɗum e hakkilankagal mum e jawdi mum ɗum ceedinoɗen en ɗon gondigal mumen wano ɗum sosi oɗo daka ha mbo jogii kombo woni ɗum jettoje godani Allah noon ɗum ne ko himme ceerno e du'a mum e wondinade ɓe ceerno gondigal goonga ɓe gondi kamɓe ne goonga ɗum woni sababu daka o Allah waɗi noon jettoje godani Allah daka o yeehi ha o heeɓi ko ɗaɓɓeteno ko nde wonno neɗɗo ɗaɓɓat kono ko heɓata ha wiya yoni kono noon jettoje godani Allah e heɓa noon ko yettiri Allah enen noon en jettiri ɗum ɗo Allah en ɓeyditori ɗum to Allah en mbaɗi ɗum e doye men Allah jettoje godani Allah noon jaafoɗon noon jarloɗon kaalowo ko wona kaalowo ko kalneteɗo Allah jarama noon on jarama allahumma salli voilà ceerno Abdoullahi a weltanama no fewi jaabol ma waɗi fayida bisimilla inchallahu taala eɗen gara kadi huccodirde ɗo e goto e seerenɓe meɗen mo gandinta ko kanko woni Salli Daka o Daka Saare Gulli o woni ceerno Mouhamad Ndene Diallo ceerno Mouhamad Ndene Diallo toon to Manigui machallah imam ratib kanko woni ɗo
salli daka mbo saare goli ceerno mouhamad ndene salminama juurama aɗa huccodirɗo e Gunas TV woni to karalle to ko guiɗo lignol walla mbiya Ousmane Camara o nanguɗo ɗo miskoro o wiyete ko Dialalo Ba walla mbiya Arifo Pullo Fannin miɗo wondi ɗo e ceerno Tidiane Diallo toon to Touba Woppa bisimilla ceerno Mouhamad Ndene garna en e Daka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. To bange Daka to fayda ko haalete toon heewani sabu moƴƴuɓe ɓe jimi ene jooɗi ɗo ɓe ko fof ɓe kalani en fofof kala ko haaleteno toon to o jogimi ɗo ko miɗo haala tan ko yettude Allah e sifa mo Allah waɗani en o e yeltude Daka TV naɓe hono ceerno Ousmane ha e wallidiriɓe makko bila to directeur télé to ha e radio ngo kamɓe fof ɓe jette eɓe du'ane eɓe jarne e darde maɓɓe nde ɓe dari e leñol ngol e darde maɓɓe nde ɓe dari kadi e dental ngal ɗum taki eɗen jetti Allah eɗen bismoɓe e saaha fof nokku o so ɓe tini tan ɓe padani noddede walla neldede letteruji ko ɓe aroɓe e on ɗon sifa eɗen ɓe beltani eɗen ɓe jettana Allah eɗen ɓe du'ano e on ɗon sifa eɗen ñaago Allah yo Allah wat barke e golle maɓɓe yo Allah ɓeydu golle ɗe yo Allah yajjintele o yajjina radio ngo ha yaaja barke Allah hen elaɗo sallllahu alayhi wa sallam aywa to bange Daka to wano no mbimi on joni ni moƴƴuɓe ɓe haalɓe ɓe koɓe kaaligo ɓe joni kono ena yoni en hikka weltare e Daka he yirude en sifa almuɓe ɓe diwan o fof leydi ndi fof ɓe gari ɓe notima Daka o e keewal sabu so a ƴeewi da'ira wasifa o ko almuɓe ɓolɓe jomin bindi tan goni ko kuuri da'ira o aywa fodde duuɓi jawtino no feewi aywa so tawi da'ira o hurama ko yimɓe ɓe ganduɗa janggani mbawa kamɓe kurotono da'ira o hande noon si en ji e nden moƴƴere Allah e ngol ɗo baylagol enen en jettata hen Allah no feewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah tabitin almuɓe ɓe tabitina julɓe aroɓe ɓe newnana ɓe no ɓe jooɗorto e nokku he ha o gasa so Allah haaji ko ɗum woni ko ñaagotoɗen Allah eɗen nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam ceerno meɗen khalifa meɗen hono ceerno men ceerno Ahmada Tidiani kankone yo Allah ɓoynu gurdam makko yo Allah ɓeydu waddanamo hen cellal bijahi nabil Mustafa ɓesgu makko dartingu fele makko eɓe golla golle makko eɓe golla yamirore makko eɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydan ɓe sembe ɓeydana ɓe cellal ɓeydana ɓe ndenka ha ɓe mbawa kala ɗo alhaji cheikh alhaji Mouhammad Saidou radiallahu taala anhu hannuno eɗo ceerno meɗen ceerno Tidiani hade makko ronkidde o ronkani ni ɗo o hannuno eɗen ñaago Allah kamɓene yo Allah rokkuɓe ko ɓuuri ɗum barke Allah ene laaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam hande so en ƴeewi Daka o eɗen belti e makko no feewi ceerno meɗen ceerno Ahmadou Ammar o weltima he Daka he no feewi hikka en jii o ƴefti koyngal makko kala Daka o yeehi o naati o laari o lamdi ɗo ko Daka holɓen hol dakotoɓe ɗo aywa ɗum heɗen gandi ko ɗum ɓeydare no feewi immade ceerno felo mum teddugo ngo naata ɗi turi kala turdu ha yetto ha gasna kadi o arta o jooɗo o wiya en alhamdulillahi rabbil alamina hunde nde ena ɓeydo ɗum ko hunde nde ganduɗa nde ena weltini kala garowo Daka eywa kadi hoɓɓeje Madina naɓe aroɓe ɓe fofof eɗen ɓe beltani saabu so ɓe gariɗo koɓe dariɓe to bangge o courant to bangge radio ji to e to banggeji fofof eɓe dari hen eɓe nangi hen juuɗe sappo eɗen ñaago Allah kamɓene no ɓe limiri ko e mabɓe e hunde nde ni e no ɓe tawra e hunde nde ni eɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydu ɗum tabintinde en hen wadda en e mabɓe barke Allah hena laaɗo sallllahu alayhi wa sallam barke cheikhna Ahmada Tidiani radiallahu taala anhu en beltima tan ala ko eɗen ɗo junno nde wonno kadi kono weeyo ngo wayni wayi eɗen jetta Allah eɗen juula ene laaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh voilà ceerno Mouhamad Diallo an woni salli Daka jo miɗo namdoma salliyagal ngal holnoon arde bange noddinali Daka ɗi so en lamdama hono ardi en mbiyata ko dental ngal fof suuɓi en sabu bila e gurdam ceerno men ceerno Oumar Diallo ha e ɓaawo mum kala saaha ko enen noddinannoɗo min masalan gila gartumi ɗo e 2004 bila 2004 gartumi ɗo kala hitande ko min woni noddinowo Daka o e cuɓagol dental ngal e cuɓagol ceerno meɗen ceerno Ahmadou Ammarou
Allah waɗi bila on saha kala hitande so arama yoɗama tan o wiyata ko aha mahman ndene golle daka ɗe nani e jungo ma noddinago ngo aywa hirtan en hen bila o arda e ceerno Ibn Oumar Sow aywa ha eɓe wardanno fof so waktu foti tan ko ɗum wonno ko o wiyanno tan o wiya mahamman ndene bisimilla noddinago ena e juuɗe moɗon koni woni no teskimi miɗo gollira ɗo miɗo waddira ɗo e dental ngal miɗo minne miɗo yona miɗo wela e ko o yamirtami hen ko sabu ceerno ma khalifa ma so yamirima hunde aywa annene Allah moƴƴanima tungiddema e wawde etade ko wallatama ko kadi a heɓani hen wiyede wonde ko jahata ko e ko gollata ko fewani e golle ma tawata haɗay ɗum yetta Allah no fewi ɗum kam wona to am woni koto timmal baɗɗo to woni koto timmal waɗɓe to koni noddinago ngo mbaɗirami e maggo moƴƴi a jarama ceerno Mahamadou Diallo a weltanama no fewi ceerno Tidiane Diallo bisimilla ma hakkude maɗa he ceerno Tidiane Diallo mo joni ko siftinde bandiraɓe tan ko Aya Gounass TV gonɗo ɗe huccodirde caggal nde kuccodirɗen e kaw men woni ceerno Abdoullahi Sow antine koto men walla ceerno Mouhamadou Ndene Diallo ha joni e gartiɗo e mawnirawo men tedduɗo biyeteɗo ceerno Ahmed Tidiane Diallo toon e ɗaybatu Gounass kankone o artana en alhaali Daka o ceerno Ahmed jam calmini wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi ceerno Togara ko noon min calmitima on min juurima min calmini Daka o min calmini julɓe ɓe foof calmini kala ko ari ɗo min ñaguima Allahu subhanahu wa taala yo Allah waɗum Daka jaɓaɗo kadi sikki ala ko noon Allah waɗata saabu ko noon gollira ko noon ceerno o ɗoori inchallahu taala eyyi ko weltare tan e Daka TV wiyetede Gounass TV e musidɗo mo kuccodirɗen ɗo eɗen jiiya golle makko eɗen jiiya darde makko e leñol he e darde makko e l'islam he woni Ousmane Camara eɗen jettanamo Allah no fewi e ñaago Allah kankone yo Allah ɓeydanmo golle ɗe nawra ɗum yeeso ha ɓurani yaajde ha ɓuren weltade ɓuuri ko beltaniɗen mo jetti Allah no fewi en jetti ceerno men Alhaji Mouhamadou Saïdou radiallahu taala an en jetti ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba khalifa tedduɗo mo Madina Gounass ɗum ɗo foof ndeɗo moƴƴere sa yi heeɓi tan ko barke Allah e nela ɗum e barkeji mabɓe enen leñol roroɓe kam en ngala ko fotino ceerno Amadou Tidiane en ngala ko fotino ceerno Alhaji Saïdou kala neɗɗo e meɗen ɗo jooɗi ina foti yettude Allah e nela ɗum yettaɓe jarnaɓe duwanoɓe e kala saaha nde wonno en jii darde mabɓe e aduna he foof en jii darde mabɓe e julɓe he en jii darde mabɓe e leñol he ɗum ɗo foof ko yettirte Allah e nela ɗum nane ceerno Idrissa Diallo omo haalanno o wi puɗɗagol Daka o no wayi hande ni eno wano nden ni wona gotum joni noon so tawi wiyama no wano nden ni eno wayi hande ni wona gotum sikki ala eɗen gandi ko ɓeydanu woni ɗon golle l'islam noon kañum ko noon yarata fuɗɗoto tawa ino ɗumani so yeehi ha ɓooyi tan jiiya hen ɓeydandu o wi nden ceerno Amadou Tidiane Dahiru wonde wino ɗo yo mistoɓe Qur'ana gummo daro Allah waɗi on saaha ɓe keɓano ɗum hande noon o wi ina jeeya koɓe jettiri Allah ɓe dañi ɗo yimɓe 10 deke en gandi tigui ɓeydandu waɗi e golle l'islam noon kañum ko ɗum waɗi ɗum taki ha ina jogui fayida no fewi so fuɗɗima fuɗɗorto ko seeɗa seeɗa kono saaha foof a yiyat sembeji ɗi ina ɓeydo en nani ɗo kadi jewte baɗɗe fayida guila to yimɓe mawɓe dental ngal ha e ceerno no hirjiniri foof ɓe jogui hen pellital guila e fewnude jippude ceerno ha e fewnude caliki ko foof waɗama du'a kadi ino jorta to Allah e nela ɗum ma golle fewne ha feewa inchallahu taala tawa kadi ko ɗo he dumunnaji seeɗa Allah no wawi ɗum du'a ceerno no wawi ɗum en ñaagui Allah yo Allah waɗanin ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ha joni mi arta e ma Togara beele ko hitande puɗɗiɗa ardaka walla a arino Daka guila ko ɓooyi min de mi arino Daka e duuɓi gaddani hen saabu ceerno Amadou Tidiane Dahiru moɓe kaali ɗo wonde garnomi Daka o taw ko kanko arnoɗo kono on saaha taw komi mbaydo miɗo janggata Saare Demba Toro caggal nden noon miɗo wawi wiide ko hande Allah newnanimi gartugol ɗo e Daka he wondude noon e yidde Daka o no fewi e yafnade kadi ko min mankata ko e Daka he saabu Daka o ko Daka leydi ndi ko Daka tundu ndu ko Daka almuɓe ɓe ko Daka julɓe ɓe ɗum waɗi miɗen tuuba e ɗum ɗon komin mbayrano arde ko eyyi joni ko mbayni ko affaire Daka o e Gounass TV machallah golle ma fewi jooɗi Ousmane Camara guiɗo leñol e wondude e Siraji Nana Diallo e wondude e min Tidiane Diallo e wondude e Kaw Souleymani Ba Dialalo leñol walla mbiya Arifou Kullu Fannin mbaynugo am tan ko yo Allah tawtin en ñagaro
Daka ñagaro so Allah tawnen ko 8 janvier ɗum hawrata ko e aljuma 2027 inchallah bandiraɓe fof kadi ɓe nanga ɗon ɓe ciftora ɗon ɓe mbasta yejidde waktu so yonti tan ɓe ngara law inchallahu rabbi. a jarama Ceerno Tidiane Diallo a weltanama no fewi machallah guila aljuma ha hande subaka ase ɗo haɗa dari en lang haɗa gollere no hanniri ni wondude e doyen meɗen Ousmane Camara machallah lollirɗo guiɗo leñol o gollani gollana l'islam nde wonno ko gollata ɗo ko ɓamtata l'islam saabu kala ko to ɗum yalti ɗum ina yeeɓe oɗo noon ko goto tan no mbimi kewmi wiide on ni ko Jalalo Ba mbo Saare Guiliga walla Arifo Kullu Fannin mbo Saare Guiliga machallah eɗen gara e waynodirde en garino ɗo guila ñande dimanche kikiɗe ha hande subaka tenen ɗo eɗen ganni sa waynade ha ñagaro kono en gokkodiri rendez-vous inchallahu taala le 8 janvier 2027 inchallahu ɗo e Saare Golliɗ yo Allah tawnu en ha yeeso bi jahi nabil Moustapha Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam e Gunas TV yo yaaru yeeso. Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njokke